Alhamdulillahi rabbil alamin. Saydou. Naam. Ko min nodduma. Njiɗnoomi ko faamde. Te mi ronki faamde. Batte hol toon? Batte galle o. Galle ma o. Eey. Min wonaa ni nganndirmi galle Saydou. Abou, min bettu ko jiiɗa e galle, ko faama e galle. War ses ma mi haalna, min mi ɓoltata haala am. Min haala mi yurmota ko ɗum. Haala. Mi ɓoltata haa wiya cer, mi joɗɗina e yeeso ma. Ko ngarmi ɗo ko mi yiyaani debbo ma. An ka célibataire a resani. A wonaa ɓinngel, wonaa debbo, wonaa minnaan, y a rien, tous, an gooto woni ɗo heen. Te yimɓe ɓe, an galle ma mbaɗa kono mbaɗɗo mo galle luwas ni. Parce que min ñallooɓe ɗo ɓe, wonaa ɓeen mbaɗata ɗo. Waalooɓe ɗoon ɓe, wonaa ɓe ñallata ɗo. Galle wayata ni feewa. Te min gila ngarmi haalnima. Min fa tabarakallahu, ko ñiya ñaamde jibinami. Mi wonaa tigariyenaajo. Aɗa anndi ɗum. Min ko ñaamde tan mi ñaamata. A faami? Mboɗo hejjo, mboɗo humto, mboɗo ngannda hoore maɗa wotto, mboɗo waɗa hay joganal jamma. A faami? Kono min ronki dañde ɗum ɗo. Ngaddantami ɗo henna ko koyngel gertogal mbiya buhal. Abbo gertogal fof alaa ko nafata saka noon buhal. Gertogal fof so rinnama, ko ɓabboji tan moƴƴi heen. Te min mbo duude e ɓabbo. Kono ngarmi ɗo ko mi yiyaani mabbo, ɓabbo gertogal, ɓabboji ɗe, becce ɗe. Walla annda ɗum? Mbeɗa anndi. Ha? Mbeɗa anndi. Debbo ma o, mi annda kanko holto ñallata walla holto waalata. Ko ɓuri laaɓde dal, so tawi ko ni woni nguurndam ɗam. Min Gowɗo Wammbere yiɗa daseede. Gowɗo Wammbere, Seydi Ba mi yiɗa daseede. An noon mi nanima ba ma Daouda Ba ko kañum bonnuma. Daouda Ba Amadou Selli. Onon kono maleykaaji on ñaamata, on njarata. Min ko mi ñaamoowo, ko mi jaroowo. Mi yaha to Sadio Barka Mamadou Demba walla mi ɓenna Ngijilon to Fati Ali Bay. Ɓe ɓenna mbaawa ni. An a wawana hoore ma. Ceerno Abou. Aha. Adi fof ko yaafno. Kadi mi heeɓi gacce. Sa wi joɗade ɓenna, a reema ya Sadio walla mbiɗa o, ko gacce addantami. Min bisimilla ma e galle o. Min puuɗam. Gertogal ngaddanɗum ɗum ɗo, koyngal ngaddanɗum mami ngal, a wawa ɗum gaynude, parce que min ɗum tan ñaamami, mi wawa gaynude sabu ndiyam ɗam. Aɗa anndi gonɗen ko saha nguleeki, sa yiɗi ndiyam ha gasni, a fawi hen kosam walla a fawi hen follere, a itta ñaamde. Miijo so a yiɗi tan bonnat, bonnat ɗo. Ɗin heure uji almuɓe njahata sah ko sakke. Taw ɗum woni problème ma. Mami addane koye ɗiɗi. Koye ɗiɗi. Ko koye an kay hala ko ngadduɗa. Min ɗo jiiɗa ɗo won noon kumtortomi ko ndiyam ngulɗam. Min ndiyam ngulɗam ɓolam. Ɗum kumtortomi. Ɓerdam sukkata. Mbalatmi ko ñaamde ha weeta. Aba korka nde ɗo ñaamata ko oto yaadude hen. E hay ɗum mi jaɓi. Taw ko ñaamde tan. Ñaamde nde tan. Allah anndi mi jaɓi. Ko ñaamde wona tan. Kala mbiɗo wonde juyam ɗi gandani mo haalani goonga. Ma waɗane gertogal ñaama. Gertogal? Kumtaari. Kumtaari. Aɗa botta ndi arde so Allah wala no jaɓi. Eyyi. Caaki mbaɗannomi ndi. Eyyi. Aɗa ñaama ha kedda. Caakri ɗum yiɗa ɗo ko caakri wonno mboɗo wonde e ɓernde ne ene no wiyete ɓernde sumoore ene ara yam. Eyyi. Caakri ndi, hay caakri ndi min ko ngadmi ɗo ko mi ñaamani ha keddumi te min gowmi ko ɓirtude bool Seydi Ba, aɗa anndi? Accira wondane sanuji. Ha? Accira wondane sanuji. Sanuji yo, ɗo, baroɗe. Fodde mi jaɓi. Parce que ko tawaɗo e winde jeeyi gacce. A yi galleji fof ari gallam. Sa yi kadi gadɗa nde wi josuɗo yijjeede pour suuddema. Ota yaade ɗiɗi fodde josuɗo wona celluɗo nana wori bangge Dakaru to. Ko min tan woni ɗo. Modou kadi nana woni to kaw mum to. Min hikka mbino korka tan personnel. Est-ce que an ƴeewan joom suudu ma so wona ñaw heege wondi, manngal ñabbuji? A faami, aɗa anndi sa yimi, no mbiɗa ni, mi woppi wuro ngo fof, mi jippima ɗo. Aɗa anndi hakkude Siré e Yene, ko jonngo woni ɗon. Wallahi mbaɗa anndi. So mi tawima ɗo, mi jippata goɗɗo. Mbaɗa anndi. Fati Ali Bari, ala fof noddirani mi. No woodi. O wuro mumen, mi Ngijilon. Mi jaɓi. Kono min nene, ñamde, hokku, waɗi hen doolam, ma ɓeydu kadi wadde doolam. Bisimilla, min de, sen dañi ɗum ne moƴƴi. Hakkille kadi ñamata, baaba. Sen dañani min ko hakkille ñamiranmi. Hakkille ñamata. Hakkille ñamata, wallahi ko hakkille ñamata. Kadi kono ko reedu ñamata. Adunaaji ne paaɗi. Kono ɗum fof ala caɗeele. So tawi a natti wawde, a haala tan kaari. Ala mbaɗa wawi. Mi waɗa hen junngo. Ala min. Anndi, Abou, anndi, ay, min hannde. Komi kolo. Hannde, komi kolo. Hannde. Aha. Kumtandi, mami noddu. Gettogal o tan, sallallahu alaihi wa sallam. Jiɗa ko ɗum watte. Gogo. Mbaɗɗa ni? Mbaɗɗa e nguley korka? Nan ɗon tan. No wuli de, no wuli. Wuli kay, korka fof kay. Korka wuli. Kono hannde ko mbaɗɗa kaw ma o? Ko mbaɗmi kaw? Kaw ma heɓde ɗo tan nene woya tan. An aɗa anndi sa wiyata yaha. Jiɗɗa ko dillinde kaw ma? Eyyi, min hooram ko mi dillina tan ɗum tagi. Ni hen noon. Pelni wiide mboɗo yaha kono kadi. A famat tan aɗa anndi kaw ma. Ene yinma no hursinma. Kadi minen sinno ko saga men, min jiɗa jaaha. Min hooram yiɗa yaade sabu kaw min jiɗi ko gona e galle he. Kaw mo no wayi hurtininde min. Min hooram no wayi hurtininde. Eyyi, minen fof amin jiɗma, min korsinma. Wallahi mi woodi. Sago kay min jiɗa jaaha. Mi yiɗi ɗum. Mi yiɗi no feewi, mi yiɗi no feewi. Jooɗo ɗo kay en. Wallahi, wallahi. Taw ma ni ngona ɗo haa ɓooya. Baylel, mi yiyaani mo ɗo hannde fof. Iya, ko coonde nde namdata. Alaa gogo, Baylel kay ko neɗɗo moƴƴo. La ilaha. Baylel sehil am. Ay, Modou. Mi ñaago ma, oto wano Baylel wayni. Ene ko ɓoccoonde. A yii mo ɗo. Hooraani. Nafaani. Naflaani. Te o hay sa ndaari mo, a ndaari jaɓɓal makko, a ndaari mbaari mo. Est-ce que oɗo ni ko kawma jibinɗo? Ii, laaɓaani de. Ƴeew kaalɗa ko gogo. Mbeɗa laaɓa, o kawma. Kaalɗa huunde mawnde gogo. O kawma jibinaani mo. Sabu kawma no wayi ni. No wayi ƴoƴde, no wayi feertude, ene wayi laaɓde e siwlisde ni. Aɗa anndi jibinaani nde ɓoccoonde. Hoorata, nafaani, naflaani, foftinaani baamu, raddaani. Hay lewru koorka alaa heen. Te to Mataw ko Allah hoddirani ɗam, kono mataw mo liggo kay. Allah hoddirani. Sagara poɗɗo ɗo foti ni lewru koorka daro hooraani. Aɗa anndi kay won ko mankuɗo. Ɗum kam wona laawol. Kadi ko wona ɗum ko ɓe mbima. Ko ñawi jibinta ko selli. Yummiraaɗo adi o huɗeede, ay o gorgolaaɗo ko jiiɗa. La ilaha. Ka koɗo nenam bandam on ka annda. O Faari Bari waɗaaka barki. Barki fullaaka e mum. Wallahi sa arino ɗo, nde wonno ɗo kanko tan e kawma nde. Mi sikku saɗa hoota nawtorano, a nawrano kawma. On saha sa arino ɗo nde ɓe arani nde. Kawma juɗa tan koye jeyge. Mbiɗa ko? Ñaamaani, yaraani, fooftaani, wulaango bannge. I wona ko ɗum saabi hawno ulira, ngadda. O moƴƴaani. Ah bon? Ko ma naanmi galle o, kawma dañi jam. Ma naanmi galle o, kawma dañi ñamde ko seɓori. Ko ma naanmi galle o, kawma dañi lelaade ɗaano fof. I ɗum ko en ɗen. Mataw kay premier ma journée ngarɗa nde. Mataw kay won ko jiiɗa heen. Alaa ko jiiɗa heen. Ko addu, addu tan, duko tan, haala tan, o hollaani ma ɗum. Alaa, addu, addu o kam ko goonga. Ɗum kam, alaa? Ɗum kam a jiyaani? Alaa, addu, addu o kam. Mi yii ɗum, mi yii ɗum. Ɗum kam mi yii ɗum, moƴƴaani. Mo namdo, omo namdo. Te ƴeew, so yiɗi totta mo mbiɗiyo. So yehi o dugga seeɗa, ko heddi ko fiɓa e ceɓal gudere mum. Jeere ne seeri, ni nangam fenaande, gussowo dépense, debbo bonɗo woni oɗo. Mbiɗa o. Waɗaaka barke. E gogo. Kay namdo kawma, kawma nandi ɓurɗo e mum e moƴƴude e mum. Kawma ma nandi galle o dañi jam. Ko min moƴƴi e kawma, min toppiti ɗum. Ko min fewni ɗum. Ko min yurmi ɗum. Hay so wi mo wara ɗum kulani min darto wiye mo accu jambur o ala. Ñartin men ɗa o, saha mum waɗa ɗo ko maafe, yaasa, bulet, domoɗa, diwtir, han ha koota. Wona mbiɗa, Cheikh ni ne ɗum ɗo, karaw woni, ayi karaw. Fof dal so ari mi ñamaɗa, mi ñamaɗa, fof Hamza, hay Hamza mboɗo Hamzo. Ala caɗeele. Hay Hamza mboɗo Hamzo. Min ka sehil am. Kono jinmi famde ma noon. Mi hoɗe. Wallahi. Kono min mi wona basngel tan jellotomi. Ala, ala. So tawi a natti wawde kala mbaɗa sifraade, kala mbaɗa woodde, kala jikku ma e waade, mi muñat sa komi garaɗo. Seydi Ba, mi faami. Yimɓe yo pamodir. Yimɓe yo pamodir. Mi naniima. Kadi mi jaarnimaama. Sabu itti kam yeeweende. Seydi Ba. Ɗon hakke no lelaade. Ayi, wallahi, nani. Wallahi. Satallam nan nder. No, aɗa yeewa. Aɗa yeewa tigi rigi. Kono aɗa yeewtimi. Kadi so ɗum ɓenni, Modou noddi kam. Modou. Ɓiyam. Modou Fall. Ah, eyi, eyi. Ɓiye jaatu kaw men. Jaatu kaw makko. Konngol ne, way kono nanɗo ko haala kalɗen ka ni. Haala. Kalɗa ɗo heccanki ñanden ka. O wi, "Baaba, min de mi yiɗi artude, sabu miijaade ma an gooto woni e galle he." O annda ni aɗa ɗo e galle he. Sika noon min tan woni e galle he. Mbimi, "Alaa, a woni e kaw ma, a won toon tan." O wi, "Alaa, min alaa ɗum hay kamen, baaba." Nde ngeƴƴatumi sac am, mboɗo wayno kaw am, woyi ko bojji cim cim. O wi so oppimo toon, so arti, rewɓe ñaama mo. Eyi. Mbimi rewɓe ñaamata mo. O wi alaa, kamɓe kumtandi ko konko jogii, konko mawɗi. Mbimi, "Aha, koto ɗe kala ko mbaɗanɗa ɗum ko baraji. Kala ko mbawɗa waɗde, ɓiyam waɗ." O wi noon, kaw makko huli, Oto yaade, junngo e ngo yettaaki, toowaani, rewɓe ɓe ko ngownoo ko, mbatta mbiyen ñaama mo, walla mbatta mo tew, alaa fof ko haalani, haalaaki, ɓernde makko wastiima, o jottiima, haa koorka daña balɗe 27 o ara. Jooni so tawii mi faamii dal, comme no mbirumami ñande ni, mbiɗa mi wonde e iwi jeeri Faati Walla ko toon ne haa, e ko kaaw makko, kaaw ko neene, neene ko baaba, nanngam doge, nanngam. Min mi wonaa naafiki. Kadi mi wonaa penoowo. Min, kala ko kaalam, so mi wii aɗa waɗi laaj, yo wutto yaadu. Ma yimɓe fof ceerno laasiki. Mi wonaa penoowo de, te mi wonaa naafiki. Kadi, kanko jooni njiɗɗa ko, kanko caggal so Moodu arti, rewɓe ɓe ñaamanoo. Yo Moodu won ɗon, mbeɗa ɓe ñaama ɗum. Alaa, ɓe ñaama Moodu. Ɓe ñaaman Moodu. Min kay gila ñande mi haalni, mi wiima wonde Moodu woni koye ñaameede. E kawiraaɗo hono noon kadi, korso kawiraaɗo baɗɗum tan. Kawiraaɗo waɗ fodde ma hakkunde ma e kaaw. Mbaɗa fodde ma haa timma, njaha laawol ma. Moodu tan, mawɗo kilifa noon a cukalel. Kono nde kalmi ɗum mbiɗa kanko neyi, kanko jibini, baaba faggi, nanngam doge nanngam. Kono ko mbirmami ko a yii ɗum. Nande nde kalmi nde cikkuɗa ko mi naafiki walla ko mi taƴo. Yo Allah dandan mi ɗum. Eyi, aɗa anndi. Ɓiye sa sakkanani mo feere, ɓe cakkana mo feere. Min e makko poti e Moodu. Kadi an ka korɗo. So laba ngal korka woni e hunuko ma, an ko kalɗo. Abu, ko korka yarɗo hannde. Mi meeɗa yewtude e neɗɗo yewtere janande. Kono hannde an gila ngarɗa eɗen kaala. Kadi mbaɗa on taƴo enɗam hakkunde men Abu Thiam ni. Wi astahfirullah. Ɗa e joome. Ƴeewa ñalawma hannde o. Ay nguleyki ne wuli. An, tu es innocent, an. An a janngaani, a ƴoƴaani. A janngaani, a ƴoƴaani. Abu Thiam, sa sikki ko naafiki walla ko seeɗa hakkunde amen, hakkunde mo yiɗi heftude ɓiyam o. Tuuban Allah, tuuban Allah. Min mi ñahata bani Adama. Te ɗum ɗo wona ñoore, ko an addi am haala. Sa addi am haala, mi haalata, ɓoltata haa laaɓa cer. An wi mi ɓiye, wi jeeri Faati Walo ko nannomi ko. Ko nanɗa ko, c'est la vraie, c'est la vérité. Voilà. Mi haalante goonga, so yiɗi wona ñoore, yiɗi wasa wonde e ka koorɗo, e nanngam doge e nanngam. Ko mi koorɗo, kono sa namnoki mi haalata, mi haalat. An kay enɗam mon mi taƴani, ko Allah taƴi ɗum. An ko Allah taƴi enɗam mon, wona min taƴi. Onon ngala enɗam ni. Ɓuyel enɗam, to woni? To enɗam woni? Moodu ko baɗi ko debbo jibini. Baɗi ko debbo jibini, yo Samba jibini, yo o wi wonde jooni so tawi Moodu yeehi ko ñaamateeɗo. Min kadi ɗum hay kamen kadi. Abu jooni, an. Ɗaccu tan Moodu, jejjita ɗum toon, wiide Moodu yo hotton. An gaccu aɗo jooɗa ɗi nalata moɗa. Ɗum alaa saɗeende. Aɗa anndi jooni wajiɓe, ɗum wona naafiki. Wajiɓe ɓe ne noddina. Tisbaar o. Eeyi. So mi juuli mi arti, mi ƴeewat feere minen njaha ɗum Matam. Njaha Matam. Njaha Matam ƴeewa Moodu. Ƴeewoya Moodu. Ƴeewa no sifori galle no sifori. O Moodu mawɗo kilifaaɗo ko ƴeewata e Moodu. Ƴeewa Moodu. Moodu kadi sinno ko malaaɗo wonaani ene wiima baabu yam nanngam e nanngam. Hannde o dari ko darande ma. Wallahi. Nde njaami toon o itti 5000 francs o rokki min. Abou Thiam wino ko alaa ɗoon ne amba me makko. Min ɗum addi mi Abou Thiam. Koye koto ngonɗen noon. Allah. Alaa gayni. Non, non, non. Non, sa juuli wona ñoore, wona ñoore. So dari mo ɗo mi haalnamo. Min jande ko galle makko ɗo alaa ko mi haalani. Mami ya Matam. Min mi yahata bani Adama. Jooni Celle Guinden. Ɓe noddini Fouta tisbaar o. Yimɓe njuula ngarta. D'accord. Nangue ne wuli noon. Alaa, alaa, jooni an sa yi Matam mane ngarta. Hein? Pour an o? Wota caɗeele. Mami ƴeew. A terata mi ɓenna giji ɗon ɗo faari bari, faari yaari bari. Ala oto ya. Sa Allah waɗi mi artiri Moodu kadi. Qu'est-ce que jiɗɗa ko ma heɓ ɗum? Eyi, d'accord, alaa saɗeende. Eyi. Donc mboɗo mi nder. Eyi. Ko min haaldata e makko. Kaw ma koye junngam tan dañi jam de. Kadi ko min tan yiɗi kaw ma. Kanko yiɗa kaw ma. So kaw ma addani tan ko bone. Debbo bonɗo. O ɓiɗɗo wimami ko ɗo selli. Baylo. Kaw ma jibinani. Anda, o ko gaddoraɗo. Anda haali musidɗo. O ko gaddoraɗo. E gogo. Ko mi annda fof, anniye ko suuɗo, ko joomum tan waalata heen. Ay bonande, kala bonɗo, ma Allah yoɓ ɗum bonande mum. Aɗa anndi moƴƴere kadi, kala moƴƴuɗo, ma Allah yoɓ ɗum moƴƴere muɗum. Bonande, mi annda ni holko neɗɗo yahata haa hene bona, kono kam sa boni, ko juuti juuti fof, bonande koye ma tan artata. Ɗum woni ko mbimami anniye ko suudu ko. Moƴƴere noon kadi, ko Allah kadi yoɓata neɗɗo moƴƴere muɗum. Wallahi. Kanko ko bonɗo, accinmo e bonande makko. Kono annene kadi, jaggo e moƴƴere ma, moni kala ma Allah yoɓ ɗum anniye muɗum. Neɗɗo kala ma Allah yoɓ ɗum moƴƴere mum. Ko mi nannguɗo e kaw ma juuɗe 19. Jaggo ha tiiɗo, ay min kaw moɗo. Kala jagganɗo ɗum kawam o. Mami jaggu. Kaw ma dañi jam tan koye junngam. A yii so yontaama ro, wiyata tan komo maayi. Kono so ari ga tan ndeysaan. Mi yurmomo. Mi annda ko tampunooɗo ko juɗaaɗo e jeeƴe. Koye yontandam tan o dañata jam e galle. Mbiɗa o? Kono yontande kay faari. Faari bay. Waɗaaka barke. Jooni kam kala no waawi waade. Waɗaaka barke ɓiyum nafaani. Kala no waawi waade. Aduna kam woni heen tan ko muñondiral. Aduna woni heen ko ballondiral. Allah aduna kala ko waɗa heen ko wona moƴƴere, koye baɗɗo bonande hono yuppoto. Wallay. Min nene de. Ko ɓe bonɓe. Ɗo mbaawmi, kala ɗo mbaawmi waade, eno mbaawmi wonirde. Min kam galle kaawam o, kaawam o, mami toppir ɗum. Kala toppiri kaawam, mami toppir. Mo toppiri kaawam, mami toppir. Min tan toppirima e galle. Joƴƴinimi ɗo tan ko ɗum ɗo. Galle o, min tan toppirima. Eyyi. Saɗa yiilo sehil kawma, aɗa yiilo mo kawma yiɗi, mo horsini mbeɗa. Wadde ma yii ɗum ɗo, ma heɓ cadeau ma so Allah jaɓi. Mo kawma yiɗi, ma heɓ sehil cadeau ma. Kawma, pijjowo e makko ne jalde e makko mbeɗa. Goɗɗo ala. Eyyi, ala caɗeele inchallah. Jaggu e moƴƴere ma. Ija. Ko mi nanngura kala ko neɗɗo ko kawma tan jinmi. Kala ko neɗɗo woni. A faami? Ko kawma. Yiyani nafoore muɗum. Tawata ko juutani hen. Sa wi ka moƴƴo, Allah heɓani moƴƴere ma, a juutani moƴƴere ma. Sa tawi ka bonɗo, a heɓaka bonande ma, a juutani e bonande nde. Wallay. Jaggu e moƴƴere ma. Kanko ne kadi kala no wawi waade yo wa noon ma Allah yommo. Wallay. Ma Allah yommo. Eyyi. Ɗum kam tinno e kawma no feewi noon, nani? Eyyi, inchallah. Ɓeydo tinnaade no feewi. Mi lewlo ɗo seeɗa mi fofto kadi. Eyyi. Minen mi yaha nder mi fofto seeɗa. Eyyi, ko noon. Haade waktu o yon. Eyyi, ko noon. Ah, mi. Ko woni goggo hannde haali ɗo musiba. O ɗo musiba bon. Neɗɗo ne wiya ni neɗɗo aade meeɗi nande baylel. Ala, ɗum ɗo ko musiba bonɗo, ɗum ɗo holto haaloto? Holto haaloto? Baylel ni jibini ha foto foti ni. An goggo darɗa mbiya wona ba, he, he, goggo haali musiba hannde. Wala hoolo, wala goto. Goggo de wi ko moƴƴo. Moƴƴere makko de ma won, ma yiile, ma yiile, ma yiile. Allahu akbar.